pullo. Ɗiggi. Suusi maayde ko pullo. Regi. Anndi hoore mum ko pullo. Gomɗi. Dokko jawdi tedduɗo ko pullo. Ene laaɓi. Billahi wallahi gila tawa tawi pulaagu meeɗa heedde caggal, ngane pulaagu heedta caggal noon. Mo yeddi ndaara ko Daada May Souleymane Siré Samba Demba Ali Moutar. O roni ɓutto latale joom hoore mo nde ronaki mbandu. Ko ɗo subaka law joom wuro naange hoore Almaami Salli Fana. Ñaamo e kurus nana e taltali o woni Samba Jangita dadiiɓe. Tan ko Daada May Souleymane Siré taccinnooɗo ene laana malul. Fuutanke kala tigi rigi so jibinaama joftinte ko yimum, joftine e bamum, joftine e yettoode mum, kono ko kanko golli ko hay goto gollaani ɗum. Mo Umar. Ko Daada May Souleymane Siré Samba Demba Ali Moutar jeertinnooɗo heeferɓe. Ƴeew, Allah e makko tigi rigi haa jooni rokkeede, Allah e makko hooleede, Allah e makko hormeede. Ƴeew so finni, o heƴata ko waɗi wonki, woni ndimaagu makko wiyetee ko Caƴƴal Nasru. Ko Daada May Sey Taal. Tigi. Ko Daada Mayse tafno konuuji e nder Fuuta Tooro. Ko Daada Mayse woni tafnoɗo koyngal mum haa Makka e Madina dogi Safa e Marwa. Umarel Samba Donde. O wangi suudu Kaaba, weddi kaaƴe jamra. Ndeysaan. O juurima yanaande Muhammadu Rasulillahi Khatimi Nabi, timmoode annabaaɓe, wattande annabaaɓe, ɓurnaade annabaaɓe. Alpha Oumar Ceerno Bayla. Ayi, mami haalane geɗel gootel. Ay so yimɓe mbiya poto won puntaɗa waɗanade, perɗaɗa guurɗo, njureɗaɗa mayɗo, yimɓe poti. 140000 annabi, nela hen ko 113, ɓe mbi ko 114. Kono ko ara e Alqur'ana ko waɗa luural ko 26. E nder ɓeɗon 26 woni en joyi wiyete ɓen Ulul Azmi. Hol ɓurɗo maɓɓe? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatibi Nabi. Ya Rasulullahi. Bun Abdullahi, ya Rasulullahi. Ɓurɗo ɓurnaɓe. Moƴƴo nene Aminata, ya Rasulullahi. Bam Fati Binte, ya Rasulullahi. Kanko woni gonnaaɗo tigi rigi gila haa jooni, goodal woodaani, te ko sababude makko ngoɗuɗen. Sinno wonaano Muhammadu Rasulullahi, ɗum yooɗata. Ɗum yuɓɓata, ɗum yumtata. Sinno wonaano Muhammadu Rasulullahi, ko ɗaanino finata. Kono mi wiima, so tawi won leliɓe luliɓe ɗe gaññeeje, won dariɓe dariɓe ɗe jullaaje. Mbimi diji ɗum. Sa wi Khatimi Nabi. Yimde Nulaaɗo no weli. Tigi. Kanko woni moƴƴo Papa Abdoulaye. Goonga. Kanko woni yummiraaɓe, bammum baabiraaɓe, tanum taniraaɓe, njaatum njaatiraaɓe. Kanko woni fofof, kanko woni kala kala. Kanko woni ñaamo. Hatimi Nabi woni nano. Hatimi Nabi woni yeeso. Hatimi Nabi woni caggal. Hatimi Nabi woni dow. Mi yekkita danam dow, mi wiya kanko woni les, kanko woni funnaange, hirnaange, rewo e worgo. Sahale baleeri, la ilaha illallah. Ñeño Bala Mayse. Miijo hooti Fuuta Kumbo yimmen nokku men ɗo kattereɗen, nokkaneɗen ɗo ngenndi ɓuri ngoowaandi, ndemaandi fooli njiggaani. Ɗo ɓe mbiyatnoo sonno kooti e kooti waɗano ɓakke ceenal kooti e dooru majji tew hoore ƴi'e. So tawii pullo wiyaama yo hoor noon, hoorta ɗoon ɗo nokku mum ne haandi ni hanna. Amadou Yam. Fuuta koye jibini barke. Tigi. Fuuta koye jibini waliyaaɓe seerenɓe. Fuuta koye jibini laamɓe annduɓe. Ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye. Fuuta koye jibini barke malu noon. Fuuta e Kumba nenam. Sinno wonaano Fuuta, billahi min mi woodata. Tigi. Allah wonni Fuuta, wonni waliyaaɓe Fuuta. Sama, sama Rabbi. Wonni seerenɓe Fuuta, wonni annduɓe Fuuta. Ceerno Aliou Thiaw. Wonni moƴƴuɓe Fuuta, wonni diine to. Ceerno Bokhar Alpha Masir Yero Bousso. Wonni ɓeen annduɓe anndinde Fuuta Kumba Nene. Fuuta Kumba Nene. Sinno wonaano Kumba Nene yam Fuuta, mawɓe ɓe ne ngoodata. Waliyaaɓe, inneteeɓe, noddateeɓe, ɓe haalaluuji mumen kaalatee e jo e jo fof e nder oɗon tuma ko Fuuta woni iwdi mumen, asli mumen, asko mumen, fina tawa mumen, donaaɗi mumen, gowaaɗi mumen, coñce mumen, fof ko toon. Mo yeddini, mo yeddini, mi ndaara ko Dada May Siliman Sire. Ko Dada May Siliman Sire. O koddo murfani kodde. Tigi. Ko Dada May Siliman Sire. O dognoɗo e maayo tacci oya bannge. Ko Dada May Siliman Sire, bannoɗo ne laana malu. Ko Dada May Siliman Sire, awƴunoɗo en itti ene ni mbere waɗi ene leelawal. Ko Dada May Siliman Sire, diwnoɗo human binnagal e keferagal. Ko Dada May Siliman Sire, cusnunoɗo julɓe. Ko Dada May Sile, so mboɗo yimma ɓerndam yeewa. Kono. Ɗi tambe dogu, ɗi tawi wona teyaade. Ko da. Kono, mi wiima, so tawi tigi rigi haa jooni ɓe ronooɓe ene kaale, eɗen nganndi ronooɓe ndañaama ne haali ni en. Nde tawnoo caggal Kodda Adama Aysa Ilimaan Siré won jaambareeɓe heewɓe jibinaaɓe e nder Fuuta. Amadou Yam, ko holi ɓeen gila ballela? On darɗo sodaɗo bonnege e hoore se bonore produit mo mala takko bagi hayri ha juuɗe leydi harki ñirde kaŋŋe ne wara e ɗo fure o mori jubbi kasa ko ɗo potiri hakkunde hoore ɗo jambere bobo nde ɓaɗi e junngo he so haɓi hoddere gis ko ka heri kalmo ene kanko wawi on mbiyata kalman gorko ñeeño jontaɗo jeettoɗo ngiƴi noon heno jeeya. Koli yon Amadou Yam. On woni Abdoul Bohara ari duɗi ha joni yera duɗo segale aljanna kadi musidɓe daabi e duɗo tokara duɗo kadi fiɗɗano wiidere wiya Allah tan conde e kure jam. Ko ñeeño balla may se ñeeño tan ñeeño kaŋŋe kaalis. Gando tan gando, moƴo tan moƴo. Ngijilon ngumme, Fuuta ngumme. Galle Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall koye duwima. Allah jaafima. Kala ko yooɗi ko pulaagu, kala ko yiɓɓi ko pulaagu, kala ko yumti ko pulaagu, kala ko seni ko pulaagu, kala ko suɗi ko pulaagu. Wadde so Allah waɗani fulɓe, holko joganno wonde? Mbimi pullo wakko wutte ma ndagoɗa ko Allah wanma. Jiɗo e belaaɗo ko Allah wanma. Gaño e giɗo ko Allah wanma. Holko gaño waawi feere Allah, holko gaño waawi ko Allah waɗi. Holko gaño waawi naange fuɗoonge tiwa daro e dow asaman. Aɗa anndi. Billahi wallahi ko fuutankaagu ko ko goonga, ko fulɓe ko ko goonga. So tawi neɗɗo woni gaño firti wonde tigi rigi haa jooni ko annda geno ko kañum woni dokko. DJ! No tawnoo so tawii tigi rigi haa jooni on so dañii daña sa haasidinoma ngal ɗon dañal firti wonde ko hoore ma kasi. Tawi DJ du. Kecci ngel calinongel miñeede yo Allah sure dannu ma inu ma reen ma e bone ŋaalooɓe. Sa yii neɗɗo ɗo jogii, ñaago Allah yo fanndin ko jogii ko, ñaagoɗa Allah dañde ko ɓuri ko jogii. Mi wii ma suman muman. So wonaa ɗum, so Allah diidi a momti. Wallahu yasimu ko o diidi a momti. Iya hay gooto waawa e ma. O diidi a momti. La ilaha illallah. Aliou Guissé aɗa no wattinto waɗde. No wattinto. O momtata o diida. Allah. Ko woni dow woni les. Fulɓe on njaaraama.